Waɗa tege on gasa. Dewgal hume. O andi o ko chrétien jo. Est-ce que mo jogi suwa suɓagol joni firtugol? O da, ala, puisque ɓe fotata. Kanko ko chrétien jo, jiwon ko chrétien jo. Lanni si fini. Wala khiyar. Bi maana si on tigi arti tawi mo waɗno sharti wonɗo dow. Tawa on sharti ala, ko sharti mo feppondirɗo e makko. Fotay ɗo, ɗon o ala khiyar. O waɗi sharti wonde kanko debbo patron o faala. Ɓiɗɗo patron. Ɓo ɓe inno menen ɗo, jiwa men, ɓe jombo jokaari, ɓen ko patron ɓe. Ta ɓe andi nano. Kono ɓen ɗon e kanko gorko on, ɓe fof ka niveau économie ɓe fota. O andoyi ɗum, na sengo dow ka o faalno ɗon ari woni ka feppo makko, ɗon o mara khiyar. Kono si ko ɗum ɗa, ɗiɗo lintaɗi dow ga, haray himo mari khiyar, himo suɓina hakkunde wondugol e muɗum ɗon, inna gasi mi accidi on e Allah. Mi accidi on e Allah, ɗo haray teŋe ko wanno kon, jiyo on ƴettay teŋe on fuu. Himo jogi haqqe firtugol. Wa in ataqat, ma atuqat, si jiwo on rinɗi, debbo on rinɗi, tahta hurrin, ley dimo. Fala khiyara laha. Ara o, wala sungo. Joni, gorko dimo. No njombi korɗo. Ɓaawo shartiji njombugol korɗo ɗin fof timmi e makko. O njomba on korɗo ɓe wona seeɗa, korɗo yiidoya e goɗɗo goo inna miɗo faala yo wallam mi sottito e juuɗe jeeɓe lam ɓe. Wono Barira wanno noon. Ɓe wallitoɓe jonno mbuuɗu. O yaha o jonno e jeeɓe muɓɓe ɓe inna a woni dimami. O ara o tawa moodi makko inna hande mi woni dimo koy. Nde mi wona mi yette soojo few. Yo. Est-ce que mo jogii haqqe wiigo joni awa en seede? Mi firti dewgal ngal hakkunde meɗen. O, ko honno waɗi? O ɓura moodi makko. O ara o tawti moodi makko ka daraja ka moodi makko wonno ɗum. Moodi makko ko dimo ɗum gila law. So a wonti dimo, o ɓuraali moodi makko. Idan ko ɗum waɗi wala khiyar. Ko ɓe heddo ka dewgal ɗum. No wayi, wasi tawi joni gorko ƴettunoɗo debbo chrétien jo. Ɓe wondi, ɗum noon on debbo silma. So silmi, o ala suɓagol joni, awa joni en seede. Ko waɗi o ari o tawi mo même place ka o won, o feƴƴitaaki mo, ɓe fota. O wi, "Bal tahta abdin", accu kan, ay bal lahal khiyaru idha atuqat tahta abdin. Accu o korɗo ko si tawi hara ko e ley dewgal jiyaaɗo o wonno, kanko non o rinɗi, ɗo haray mo jogii sungo, imma o wakkilo o ŋañño ɗon ɓe wonda ɓay o ɓurimo daraja, ɓurimo di makko daraja, ma o ina, "Non, non, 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 non. Min, mi yette barijo, mi wonata ley yette sojo few." Si ko ɗon haray, na, o jogii khiyar. Ɗon no Barira, ko korɗo nun, ko ɓuri sellude kon e riwayaji ɗi wonde, ko maccuɗo njombu non. Ɓe wondi, ɓe wondi ɗon ha Barira yahi yiide enen men Aisha, inni min miɗo faala rinɗuɗugol walla. Nene men Aisha inni yehi landoɗa jeeɓe maɓɓen ko jeluɓe landi ma. O yahi o négocie e maɓɓe ha ɓe fotti e prix. O ari o inni ha ko hunde kaari, awa ko ɗum ɓe wi, kono non ɓe waɗi condition gooto. Go wonde kadi si tawi mi rinɗi, hay si goɗɗo wallilan, soodilan, rinɗinilan, haray wala on ko kamɓe jeyi. Nene ma Aisha ni joni habba hani laaro ara mi yeeto. Ko mi dara kono ɓe maayi. Nelaaɗo ari, nene ma Aisha ni, "Ah, oɗo de korɗo Barira, o ari ɗo ni mi wallu mo fi yo rinɗu mi sooda mo." e juuɗe jeeɓe mo ɓe mi rindinamo. Kono o woyi waɗi condition ton, wo kadi, wo hay ɗum haray wala on kamɓe jeeyi. Laano maaki, soodu mo, sartinanaaɓe wala on. Inna miɗo wakkili, mi soodaɓe kono wala on ko min jeeyi si mi soodi. Mi soodi, mi rindini, haray ko min jeeyi. Maaki, "Al wala'u liman a'taqa." Maaki ɗon, "Ma balu qawmin," ko honɗum waɗi yimɓe goo kañum? Mo andi ɓe koy. Kono jaɓaali mi de kaari, ko honɗum kaari waɗanta ɗum? "Ma balu qawmin yashtaruna shurtan laysat fi kitabillah." Honɗum waɗi yimɓe goo kañum no waɗa shartiji ɗi alaa ka deftere Allah, condition ji ton? "Wa kullu shartin laysa fi kitabillah fa huwa batil, walaw kana mi'ata shartin." Kala condition waɗa, tawi no luutodiri e ko woni ka deftere Allah, ko ngara on condition no ko meerejo, hay so woni condition ji 100. On tumaati, nene ma sooditi mo, rindini mo, o ari noon, tawi modi makko inni, "He, bye bye, min mi rindi, sortike e yette soyagal few." O inni, "Ko wonduɗen kon fof, accu fi Allah, ɓay harma, fi Allah." O dogi o tawi Nelaaɗo kisan, Nelaaɗo jeejanan Barira. Almaaki Barira, an kadi muñño wondu ko moodi ma ni, ɗum an o neeɓi ɗi, o yango ɗi, ɗum ɗo ndaare ɓikkoy ko ɗum ɗon. O wi, "Min mi wakkinaaki few." A yamiray ka a jeeje. Ko jeejugol de na force. Ko yami wakkilaaki few. Yo ɗaɓɓu goɗɗo, mi ɗaɓɓay goɗɗo. Idan ɗon holli wonde no sella ka debbo dimo wona e ley jiyaaɗo. Sella ka jiyaaɗo jomba debbo dimo. Sina Allah jeejata yo wonu ɗum, tawi daganoke wongol ɗum. Holli wonde debbo on siko dimo, no sella ka o salo fes jiyaaɗo jomba mo. Kono so jaɓi kanko e waliyu makko, o haray Allah ala e muɗum. Idan ɗi shartiji ɗo, ɗi fof majji, e haray on tigi no jonna, mana sharti on no selli. Si tawi sharti on timmoyaali, himo suɓina, kanko wannoɗo sharti on, hakkunde muññagol tun inna gasi jaa, nani mi sikkinno kono joni probléme ala, e firtugol dewgal ngal. O waɗi sharti min, mi jombay mo kono non yo taw hara ko dimo. No ɗon, mi jombay mo kono non ko so guumoto. Mi jombay mo kono non ko so janngay o yahay internat ka markaz. Si ɓe wi, "Hii, haray ko ɗum ɗon, haray ko wi ɗon, ko en fo e nder ɗum, ko ɗum." Joom wi no wakkili, ma makko ɓe wi no wakkili. Ɓe jombimo, joom wi no non, min non, mi wakkilaki buumagol ngol, mi tawaka fes. Gorko on no jogi khiyar, muññagol ɗo wonda e makko ɗon, no jogi khiyar wi, "Ah, mi accitima, fukkanmo kam o." E wi, si o waɗi charte, mi jombamo, kono noon ko si tawi de hara mo wonde wudere futu. Feeñanoymo tawi o alda e wudere futu. No sella ka o jogito ɗon na ella. Ani ko ella kono ko muññotoɗo afo. No sella ka o accitamo sabu ɗum ɗon. Ɓe ngara e ayibaji, darso ara e ɗon ko fi ayibaji wona e ɗi e gorko, ma wona e ɗi e sonnaajo, ma gasayɗi wonde e ɓe ɗiɗo no, no woodi ellaji goo ko worɓe ɓen tun wonde e majji, telen ka dewgal, ka awra, ka ley conci. No woodi ayibaji goo ko rewɓe ɓen tun wondi e ɗin ɗon. Gorko heɓata ɗin ɗon ñabbeeli, ma ɗin ayibaji ɗon. No woodi goɗɗi goo ko kafaaɗi. Sharia on no laɓɓini piiji ɗi pos. Sharia jaɓata muk, rondo mi junjani. Jaɓata no few. Ɗaynindirgol ngol alaa ko waɗi, tuma feeñoyi wo on tigi ni, "Hi? Ay, ko ɓe waɗinmi." Jakka hiɓe annduno ko ni wayi. Wo olete laaɓa pos, maqatil huquq inda shurut. Kala ella mo annduɗaa jiwo ma on no wondi e muɗum. No woodi ellaji goo no gasa an a annda. Kono woodi ellaji goo aɗa anndi. Muma ɗon suuka ɗon okkitirama. Al ma'rufu urfan kal mashruti shartun. Hay so tawi o waɗano shart. Kono si o ardi ka maayugol, ko ɓiɓɓe ustaas ni, ko ɓiɗɗo docteur ni, ɓe anndi ɓe si ko gandal, e needi, e reenaare, e ɗuma, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, ɗum ko ɗo ɗaɓɓete. O waɗaani sharti koy, tawaara ko mo wonde wudere fof, mo wonde ɗum ɗo. Kono no annda, on fof on ko saa'i o takkoyke to fof, o suɓi haa o ari kam on ɗo, meɗen ari ɓay, ɓe, ɗo ko geɗal wano ɓe ɗaɓɓete. A muumi ɗon ellaaji njani moolanaani, a fanki ɗon bude. Ɗon, aray himo jogii haqqe, wi'ugol, "He, mi jonniti on joomum, on nani?" Na yawa ɗum peekariire fof. "He, menen ɗum gasata, wattaani, a wayay kalamu, a on senda e biyenji ɗi, on waɗay ɗum ɗo e ɗum ɗo." La. Ko noon kadi gorko, si mo anndi mo jogii ella, mo anndi ko ni o heɓira. O yaha o ɗaɓɓoya ɗon gorol, ndaara ki kala o yette sohoyi, ya oɗo ko bappa makko, oɗo ko koto makko. Hay ɓe wolta ko yettooje ɗen. Wala so huunde kaari. Ko Ceerno Amadou. Ɗo si feeñoyi, ara e jooni on no jogii haqqe fasakh. Jooni noon haqqe fasakh, en jantoto ɗo yeeso, inchallah. Si innama debbo no jogii haqqe fasakh, wonaa wi'ugol ko jooni jonni tan hoore am. Na ɗum de ko wi'ugol, mi heli dewgal ngal. Omo ɓoya. Ɗon mi accitaani, mi accitata, yalta ka honduko am, mi acciti aduna. An e jogo ɗon, ka honduko ma ta ko uddito, kono oɗo kam o yehi. Si ko fasakh, si ko talak, ko an jogii talak o. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, no faami diina kam faama selluɗo, askan kadi gollitirgo ko faamɗen kon. O jaɓana ko wonno e gollude kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Naam. Wa alaikum salam. Voilà, ɓe sonnaajo ɗa, wona, o conditiona gorko o wondema kanko fii dépense on ɗon hay si gorko on fawtaani. Haray ɗum ɗon no waawi gasirde ɗon ka hay si o condition. E wi condition, tawi sonnaajo on inni gorko on, ma gorko on inni sonnaajo, min mi ƴettete, kono noon mi waɗataama dépense. Ɗon na debbo on waɗi charte. Ko gorko on inni min mi jombete, kono noon mi dépensataama few. Debbo on inni awa, jombe lan tun. Ɓe humi dewgal hoore mum ɗon. Yahi noon debbo on kuyto en, tigi on sen wonde, on dépense e lanjo. Est-ce que jooni no on ɗo debbo on alaa haqqe wi'ugol firti on condition ɗo? Jannguɗen ɗo won debbo no waawi firtugol fes, o inna no min mi nunno ɗum kono mi taw gasata fes, mi firti, on dépense tan sina ɗum waynondira. Donc be gorko o dépense mo, sina ɗum debbo no jogi haqqe e waggol fasakh, o inna wa mawɓe yaw, en waynondiri few. Amma si ko debbo ƴettuno engagement law, o inni jombe lan tun min, min mi landaaki on dépense. Min no serti kanji ɗiɗi koy. Ɗo ko debbo on waɗi isqat, isqatul haqq. To ko gorko on waɗi shartu isqatul haqq. Si tawi ko debbo on wi ɗum ɗon, ɗum haɗa e gorko on, o fawaaki mo fes. Si tawi debbo on wi no, mi wino de hara mi muññike dépense on, kono mi taw ko be jonno mi dépense on. Ɗo gorko on, awa, awa, en wayno ni, awa, si, mi accitiima. On faami? Naam, docteur. Naam. Fiiɗa. Naam. Fii masalan, duhiiɓe jombugol ngol, wano sonnaajo on hara ko mari galle ɗon, a moodi makko acci mo. E jooni noon hara sonnaajo on waɗana mo condition ko rewata mo toon. Jooni noon, gorko on watta yahugol toon, e hara ko ɗum ɓe haalduno. Jooni kon hara wonde gorko on yahay toon, maanaa wonɓe toon ɓe ngittinaa fii makko, hay pay koye sonnaajo on, si mo ɓe kappitindira, ɓe fayda ɓe mokko gorko on. Jooni noon haray yarli ɗon gorko on no waawi noyde hannde kadi, ɗon on si on manoto mo haray ko ɗum woni ko makko, ko sinaa ɗo yoɓata. Jooni, si tawi, debbo waɗi charte e hoore gorko, miɗo wakkili jombaami, kono min ko yaha tawaami ka galle am ga. Min mi yaltata ɗo, mi yaha mi tawa e ka galle ma. Gorko on jaɓi ɗum, ɓe humi dewgal e hoore mum ɗo. Tawan, no sharia on walliniri noon, si a woopiti tun ko heewi kon, a feggoto. Sa selli goudron o, ngal hon koyto. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum." Jooni noon, kono o jaɓi ɗum jooni, yo o yahay kanko tawoya debbo. Maanaam, fayda ko debbo on jombi mo. Si yaw, ko heewi kon, so yahi ɗon, na ko heewi de, kono no ara, hara o heɓoyta toon teddungal. O anndi jooni ɓiɓɓe, si tawni ɓe njanɗi, ɓe yiɗata gorko goo ara yiida e yumma maɓɓe, tawana be maɓɓe. Ma jooni ha ten, si tawi be maɓɓe maayi wonde no sinda seeɗa. Kono hara yumma maɓɓe be maɓɓe seedu. Goɗɗo goo njombiti yumma maɓɓe, ha fayda haray ko baaba gooto maɓɓe, haray no metta ɓe ha feƴƴiti. Jooni noon, si on tigi tawi o waɗi, ɓe warri noon, ɓe fotti e ɗum, o jombi mo, o yahi, tawi ka o hewti toon ko kuulegol. Yi ari kadi. No annda ko honno warana. Ha? Ko muraadu, haray, jooni noon, so o wi'oyi jooni debbo, "He, tigi on, si mi ari ɗo teddungal alaa, ɓe ɓiɓɓe ma ko gite ɗe ɓe ndaarata mi ɗe." Gite ɗe weltora ko mi woni arde ɗo ko. Jooni noon, ɓay ko min ari tawi ɓe ka galle mooɗon, min jooni mi wakkilaaki, jooni haray mi arata ka hannde ka, sa wakkili yawgol tawa yammi to, awa, si naa ɗum haray mi alaa e arde. Est-ce que mo waawi firtugol charte o? Maana anndi ɗo haray o firti ko ɓe haalnoo ko nga, firti condition o. So o firti, debbo no jogii haqqe wi'ugol jooni, "An min kadi mi firti dewgal ngal." Amma si ko gorko on tigi tawi hawrnaaɗo kanko, accitugol ngol ko junngo makko woni. Wawde jooni, a jooni min mi accitiima nan. Taw ni o marsirta. Kono debbo on kadi no waawi salagol argol ka gorko o. Déplacagol iwa ka suudu mum yaha ka gorko. Mo jogii haqqe salagol fes, puisque ko herɗo dewgal ngal mum. Gorko ngal no jogii haqqe accitugol. Ko ni woni to.